Iye feshare wato ɗo ɗanotoɗa to Allah nan kima hande wato ate aniyan Habiba wato a nyiɓi wuro rana e maɗa e hoggo iɗi kaɓɓi mi anda to nan kima Subhanallah, hada ko yayi min jaw subhanallah he yare hande jawra wara aydi bara neɗɗo ni laya ko ɓe share waɗanima diga ɗe giɗa barama hande jawro subhanallah ɓe share ko shuran mami duniyaru dugarɗa a warayam ko shuran mami baratayam Habiba na ummu maɗa ummu an feshare te tan ɗayan mu to ai ɗum waɗanima feshare to na Allah rokkiyam nyiɓa wuro Ai, te'a Habiba, Habiba na ɓuri am nayi ayata da mi kwa ɓurima nayi mi ñiɓi wuro mi te'i Habiba ɗum ho Allah rokkiyam ayna to goɗɗo tetumi e sembe ba wato hamdai Allah no joroɗa ko shuran mami joro garata kawai biya joro a wara e baraya na ko gaɗɗam mami jo wallahi mi jaɓata memi akkalamiɗo fulɓe kai Anana, alkurani akkalamiɗo fulɓe feshare ga Allah fijo waɗu muña tawi kawai kana na ko gaɗɗam mami Allah, ɗiya a wara Allah, hadde Allah. suudu an ho garɗa ba ga Allah waɗu muña tawi kana ni ga Allah na heto je to lamido ba mi toroma tawi kana ni gaskiya wani bai munyata Allah munyita ga Allah